إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko haana yetteede, jonnemaji heewuɗi huɓuɗi. En seedike alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah, kanko tun hawtodiiɗo o alanaa mo. En seedike wondema Muhammadu ibn Abdillah ko o jiyaaɗo makko, ko o nelaaɗo makko. Timmini nulal ngal, o laaɓani mofte ɗen, o haɓani diina Allah kan, o rewi Allah haa mayde tawi mo e hoore ɗum. Yo Allah ɓeydu yurmeende makko nden e hoore o nelaaɗo tedduɗo e ɓeynguure makko, sahaabaaɓe makko, e kala ñemtinɗo ɓe haa ñalaande joddi golle. سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ɗen arde ka deftere meɗen Bidayatul Mutafaqqih, hari ɗen jogodiri e mas'ala yowondirnooɗo on e ndondi kitaab Al Fara'id. E o kitaabu ɗon, en yi'i ɗon geɓe geɓe buy ko yowondiri e haqqeeji, ko yowondiri e jawdi mayɗo on, ko yaltata kon e ndin jawdi ɗon adi ndondi ndin, sababuuji ndondi ɗin, haɗayɗi ndondi ɗin, ko ronayɓe ɓen ka worɓe, e ronayɓe ɓen ka rewɓe, e joomiraaɓe farillaaji ɗin, e ko hombo haɗata hombo ronugol. Sikko ɗiɗo masalaaji woni ko jinnduɗen e muɗum e nder ɗi darsuuji men feƴƴuɗi ɗo. Hannde ɗen arde ka damal, maa ka deftere 17ɓere. Ngal damal ɗo ko damal barkiɗungal, ngal njanɗa fota, ko yowondiri e fii rinɗingol. Kitaab al-Itqi. Wa fiihi, no e ngal ɗo, salaatu dawabit, lowe tati. Maanaa lowe tati yowondirɗe e fii ndii ɗoo ndondi. Aranore nden, ko honno ndimu ngun heɓorta? Ko honno rinɗingol ngol heɓorta? Ɗiɗi on, ko honno sellirta? Tati on, sonnaajo jeyaaɗo, maanaa korɗo on, so o jibinani pullo makko on, ko honɗum wonta ñaawoore makko? Idan o ari o wi'i, ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, yahsulul itqu bi arba'ati ashiya. Ko ko wi'eteeɗo ndondi no heɓora e piiji nayi. Arano on, alqawlu sarih, konngol feeñungol. O ara o tawa mo, o inna, "Mi rinɗinii ma." Maa oya lanndo rinɗineede, o inna, "Mi jaɓanii ma." Maanaa, qawlun sarih, konngol ngol tawata no laaɓi koy holli ndondi e rinɗingol. Ɗimmun ɗum, alkinayatu ma'a niyya, ko suuɗugol, kono hara no wondi, maa ko jammugol wondude e annuye. Jammugol, hara no wondi e annuye. Oya fokkita misal golle. O inna mo, wakkilo moƴƴa nani ko neɗɗo golli o ko kañum jeyi. Hara ko o faandi wondema ila ɗo mi rinɗinii ma ko golluɗaa kon ko an jeyi. So yehi golla moƴƴa nani, mo ɓe ko golli o hettay. Kono hara an ko faandiɗaa e anniyee on, ka anniyee maa hiɗa anniyi wondema oo ɗoo, mi rinɗinii mo, so o golli ko o golli ko mi jonnitay mo, ɓay haray kanko jeyi maa ila ɗoo, ko kanko jeyi hoore makko. O anndi si tawi naa kanko jeyi hoore makko, kala ko o golli kon ko pullo makko on jeyi. Idan ɗoo ko jammugol maa ko suuɗugol, kono hara no wondi e anniyee kon ɗum rinɗingol. At-tamthilu bihi, misirgol ndimu ngun. Misal o wi'a, hannde hiɗa wa'i wa min. Maanaa, kanko kon no o resiri ko o dimo. Idan, so o wi'ii mo o jeyi on no wa'i wa makko, idan maanaa ɓe fof ɓe wonii rimɓe. Nayi on, jeyugol enɗan. Jeyugol enɗan. Misal, goɗɗo rinɗa, tawa famille makko on fow ko jiyanooɓe. Kanko ɓaawo o rinɗude, o jonna goɗɗo mbuuɗi, soodanoyan ɗo jiyaaɗo maa korɗo ka maakiti. O yaha o soodanoya mo. On ara tawa ko miñan makko, misal, maa ko banndiraawo makko, maa ko nen makko togooso maa mawɗo, maa ɗum ko yaaya makko. Maanata ko gooto e enɗan makko woni on mo o soodi ɗon. Si ɗum ɗoo waɗi, on ɗon o rinɗi. O nattataa, o wurta, o maccinɗintaa. Anndaa sa masala mo faami. Maanaa, ɗon lanndataake hannde kadi ko holɗum. Ɗii ɗoo nayi, ndimu ngun heɓorta. Ko goo on tigi wowla, maa ɗum o ɓarindoo, kono hara himo anniyii ka o ɓarinii kon ɗon, ko ndondi e ko rinɗingol, maa ɗum o nanndindina mo e dimo on, maa ɗum on tigi jeya enɗan mun ɗan. Si ɗum ɗoo fof waɗi, haray on waɗanaaɗo gootun e ɗii ɗoo, haray ko kanko jeyi hoore makko. Ad-dabitu thani, lowre ɗimmere nden. Na? Mino na? Dhi rahimin muharram, maanaa enɗan harmuɗan ka dambe. O anndi tahrim ɗoo ko faandaa e muɗum ko dhu mahram. Maanaa mo tawata si tawii no oya ko gorko, oya ko debbo, maanaa ɓe waawataa ƴettindirde. Mo tawata si ko oya ko gorko, oya ko debbo, ɓe waawataa ƴettindirde, ko ɗum wiyetee mahram. Enɗan harmuɗan taƴugol. Enɗan harminayɗan desal hakkunde maɓɓe. Anndaa si tawi faami. Ɓay on lannditi ko ɗum waɗi si mi filliti. Si tawi faamike feƴƴe. Aywa. O anndi o taqyiid minan nasabi ɗoo, ko fii no wona hara wonaa nasab, no wona hara ko dewgal, no wona hara ko goɗɗum goo, kono ko tawata kon no toɗɗaa ɗon ko ka nasab, wonaa ka ko lutti ko yalti ton. No ton harminaaɓe, kono hara wonaa ka, donc ɗoo ko wii ko rahim, si wiyaama rahim, e kala ɓeya harmuɓe to sabu eyrugol maa ɗuma yaltora e nder ton. Yasihhu at-tadbiru wal kitabatu min jaizi tasarrufi li mamluki. No sella ɓabbingol. Ko ɗum wiyetee ɓabbingol? Ko o inna jiyaaɗo makko on, "Anta hurrun ba'di." E lasli on ko, "Anta hurrun duburi," maanaa duburi ay ba'di. Maanaa si mi maayi, ko an jeyi hoore ma. Idan on ɗon jiyaaɗo luttay no gollande pullo mum on, fanna manna pullo on no wuuri. Si o maayi, gooto ronnataa mo, haray o jeyi hoore makko. Sinaa huunde wootere. Jiyaaɗo on inna jooni ɓay ko mi wonata ɗo maccuɗo ko fannu man nayi mo wuuri, accii mi wara mo mi etta hoore am. Ko ɗo o perdata. Goo o wartete, ɗiɗi o rinɗirta sabu. Maanaa hay o warta ko jiyaaɗo haray wara wona dimma. Wal kitaaba, al kitaaba ko winndugol. Wi'a jooni, hino ɗo, ñande wo addu hasaaba kaari. Si a timminii tel, a hetti hoore ma. Misal, e hino ɗo, gollu adda. Ñande timminɗaa 10 millions wo, a hetti hoore ma. So naɓi, aha, 9 999, hara no lutti gootum, haa jooni ko jiyaaɗo. Maanaa ko winndaa kon ko saanga timmi, ñande timmi, si o waawa hettude hoore makko, ɓe inna mo kaatab. O wi'i ɗum ɗo no sella ka waɗee. Kono hara ko mo tawata no sella ka okkitira ko jeyi. Hara na waɗaaɗo hajr li sababil iflas aw li sababil dayn. Hara na ñawliiɗo haa ɓe wi'a, sariya on wi'a wondema oo ɗoo sellataa ka o gollitira jawdi makko ndin taho, haa ɓe o ñawlii ɓen no ɗuuɗi, haa anndoo taho si tawii ko o mari kon waaway yoɓitude ñamaale makko ɗen. Maa hara o perdu ka njulayaagal makko, ka ɗaɓɓere makko, haa tawata jooni o waɗaama hajru, wondema no woni gollirde non feewa mo yeeɓude jawdi ndi, mo godilanni. O waɗe hajru, maanaa konte misal, o faamana ɗaɓɓere nde. Idan si ɗiɗo ɗiɗi waɗaama, haray oo ɗoo waawataa wi'ude jiyaaɗo mum, waɗande mo wi'ugol wondema si maayi a woni, a hetti hoore ma, ma waɗana mo mukaataba. Ɗum ɗoo no sella, kala mo tawata no dagoo ka o waɗa tasarruf e jawdi makko ɗin, li mamlukihi, o waɗana ɗum jiyaaɗo makko o, no sella. Min dawa ɗo masala kadi si faamike. Maanaa oo ɗoo ko façon rinɗugol go'o, ko woni haray no yowaa e goɗɗum, ko si ɗum ɗoo waɗi si timma. Amma non ɗaa, ila ka wowlaa ɗon, o wi'a hetti ɗon hoore. Goɗɗo fewti jiyaaɗo mum, o wi'i, "Mi rinɗinii ma." Hay si ko sama kala o wowliri, hara o hetti hoore mum. Hara ko sama kala o wowliri. Nelaaɗo maaki piiji tati, soobee majji ko soobee, sama kalaaji majji ko soobee. Annikah, maanaa desa, wa talaq, wal itq. Maanaa mo wi'i mo gasata okkitirde wonande goɗɗo goo, mi resinii ma jiwo am on, maa banndiraawo am on, oya wi'i jaɓi, tawa ɗiɗo no ɗon gasayɓe wonde seede, dewgal humike, hay si ko sama kala o woni. Misal, ɓe jooɗii ɗo ɓe buy. Ɓe no kaare, mi resinii ma o jiwo am ɗo. So oya wi'i mi jaɓi, dewgal humike. Ɗum fala o ƴetta mo ɓe yaha. Hay si tawi noon okkuɗo on ko sama kala wowli, haray dewgal humike. Ko won noon so o wi'i ɓeyngu makko mi accitii ma, ɓe seedi, hay si ko sama kala o wowli. Lutti so artire. Ko wano noon so a wi'i jiyaaɗo maaɗa on, mi jonnitii ma hoore ma. Maanaa Lislaam jaɓataa ɗii ɗoo ko fii ko ko taƴata reedu. Maanaa wonataa laabi ɗiɗi. Ko wowluɗaa nde wootere wo waɗii ɗoo. Idan si ko soobee wowlirɗaa, waɗi. Si ko sama kala wowlirɗaa, wonni kañum soobee. Nan ko ɗum waɗi, o wattugol woni e masalaaji ɗin ara, on tigi hokkaaki ka o koyi. Addabitu thalis, lowre tammere nde, man waladat min sayyidiha ma fihi suratu adamiyyin. On korɗo, on sonnaajo jibinanɗo pullo mum on, ko tawata mbaadi bani Aadama yalti e mum. Maanaa hay si reedu ndun bonu, ɓay tun o sowanike pullo makko, woni haa mbaadi bani Aadama yaltiti e kon ko o sowi ɗon. Maanaa hara hino gite, hino noppi, hino hoore, hino juuɗe, hino koyɗe. Si tawi tun mbaadi bani Aadama yaltiti e ko tagaa kon, haray on ɗon kadi woni ko jeyi hoore makko. Kono ko honde tuma o rinɗata? Ko ñande pullo makko on maayi. Ñande pullo makko on maayi. Kadi ko on ɗon tun o wonanta korɗo hande kadi. Maanaa ɓiɓɓe ɓen ronataa, siɓɓe ronataa on ɗon. Kadi o waawataa mo yeeyitude hande kadi. O yeeyataa mo goɗɗo goo, o okkataa mo goɗɗo goo. Mo das masala on faamike. Jooni goɗɗo no mari korɗo. O hawti e makko mbaldi. Korɗo on sowike. Woni haa lebbi 2 maa 3. Reedu boni. Halas. On ɗon woni ummu walad, woni neene ɓiɗɗo. Idan o jibini mo, o muynini o, o jibini mo ko o maydoowo. Si tawi tun mbaadi bani Aadama yaltiti e ko o jibini kon, haray woni ummu walad. Ñaawoore nden, moodi makko, no wiyetee, pullo makko on, yeeyataa mo, okkataa mo, o ronataake kadi. Ka oɗa maayo o rinɗi. Jooni non oɗo masala e oya naane ɗa no nanndita. Ko honɗum woni ɗum? O anndi si tawi o jibinani pullo makko on, o woni ummu walad ka, o woni neene ɓiɗɗo makko. Idan si moodibbo on maayi, haray kanko sonnaajo on ko o honɗum ɓiɓɓe makko ɓen? Ko neene maɓɓe, ko ɗum hatta ɓe waawa mo jeyde. Ko ɗum hatta ɓe waawa mo jeyde. Maanaa ka ɓe jeyi mo, o rinɗay automatique. Ko ɗum hatta ɓe waawa ronude mo wajawde. Haray wonti kanko yumma maɓɓe, sabu ko jibinani kon ben maɓɓe. Mi faami no masala no woniri non. Ko ɗum ɗo woni darsu men on ɗo hannde, haray ɗo, ka baabu nikah ɗo, kitaabu nikah woni hikkaade ɗo, inchallahu taala. Ɗo no eɗen anndi abwaab ɗi buyno ɗo, ɗi ko yowondiri kon ka desal. Jooni o ɗo en fuɗɗoto mo e darsu wonɗo arde on, inchallahu taala. Jooni ɗo e leera o yonde, si tawi no woodi lande, landal ma lande ɗiɗi, waɗen ɗum ɗon. Meɗen marno dawra ko zaɗa, ka geeƴe ɗen juulama ɗon, min yahata fermugol dawra on, ɓay hari ɗen mari on ɗo darsu. Min dirtini jooni kamɓe ɓe ɗaɓɓa goɗɗum goo ko ɓe waɗa o saa'i ɗo haa geeƴe ɗen juule. Mi tawoya ɓe ɗon haray ko ɓe ɗum ɗo Abdullah ko ta darsu men on Fuuta. Naam. Noon jiyaaɓe ɗo ɗen no woodi façon innugol ko nooneeji hasaabaral ngal woni nooneeji jeyaaɗo. Naam. Fii yo anndu oo ɗo ko jeyaaɗo ko façon jelu woodi. Si tawi no woodi, no anndorta oo ɗo ko jeyaaɗo. Ɗo, maanaa, est-ce que no woodi no anndorta oo ɗo ko jiyaaɗo? No metti fii, maanaa, yi'ugol neɗɗo tun annda on ɗon ko jiyaaɗo maa wonaa. Maanaa, maande alaa yaltitayde, wi'eteende ko ndee ɗo woni jiyaaɗo mum. Ko fii ka taarif ar-raqiq, ɓe innay ko hukm, ko ñaawoore. Han? Ko ñaawoore. Kono ko waɗɗinta nde e hoore neɗɗo on, ko nanngeede ka jihaadi, maanaa toon, l'islam tawno ko wiyetee kon njaggu. L'islam adi arde, hari njaggu no woodi, hari laawi no jiyaaɗo heɓorta non no ɗuuɗi haa feƴƴiti. L'islam waɗi ɗi haso, o raɓɓinɗini ɗi. Maanaa hari si a ñawlii goɗɗo, hari Arabu ɓe no marno on ɗuma, ɓe ñawlay goɗɗo ñamaande. Kono ñamaande nden, no nde neeɓiri woo, ko non tono yoworta e mayre. Misal, so o ñawliima ɗo 1 million e nder lewru, si lewru ndun timmi, ko 1 million 200 yoɓitata. Jooni non, si ndun ɗon lewru timmi, a heɓaali ko yoɓiraa, wi'aama jooni accanaa lewru kadi. O wiya, awa, so tawi mi accaniima lewru, ko 1 million 500 yoɓitoyta. Idan, si 1 million 500 on, anndi ko 300 o ɓeyditi e hoore 200 fawnooɗi ɗin. Si tawi ɗum ɗon lewru kadi ari, tawi a heɓaali, o wiya jooni si a yoɓitoyay ko 2 millions yoɓitoyta. Idan, si woni ɗum ɗon lewru heɓi, e timmi, a heɓoyaali 2 millions on, si lewru goo no aroyde ɗon, ko 3 millions yoɓitoyta. Ko noon ɓe woni fawirde ɗi. Ɗi yaha noon haa tawa hannde kadi fof yi'i a waawataa yoɓude ɗin ɗon. O wiya, awa, ila ɗo hannde kadi na an jeyi hoore ma, ko min jeyi ma. Jooni maanaam mbuuɗi ñamaande ko min ñawliɗaa lan kon, mi sooditiriima ɗi. Jooni ko an woni coggu majji, parce que a waawataa ɗi yoɓude. Jooni an mi maccinɗinte gollana. Idan, ngol ɗon no tawano e laawi ɗi maccangaaku heɓorayno ɗi. No tawa e muɗum, e wano musidal ɗo, maa ɗum hoɗo ɗo, ƴetta worɓe mum ɓen, ƴetta pucci mum ɗin e kaafaaji mum ɗin, yaha yanoya e hoɗo goo, wara worɓe wawɓe piiro ɓen fof, nannga sonnaaɓe ɓen e paykoy tosokoy koy, adda waɗa ɓe maccuɓe. Jiwɓe ɓen sonna, anndi ɗum no tawano e ko Aarabu ɓen irirayno ɓiɓɓe mum worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Ko tawde, maanaa, si sifa ɗum yani, jiwo on waawataa haɓɓude, waawataa dartaade. Jooni o wontanay ɓe yayirde. Ko fii hay kamɓe worɓe ɓen ɓe dogi, si on ɗon nanngaama waɗaama maccuɗo, maanaa korɗo, ɓiɗɗo maɓɓe maa ɓeyngu maɓɓe maa neeniraawo maɓɓe, tawa no ɓitti ɓe. Tawa ɓe waawataa ittude nden hoynde ɗon. Donc, ɓe wakkiloo honno si ɓe heɓi ɓiɗɗo jiwo ɓay na o waawa haɓude, na o waawa defandude hoore makko, ɓe ƴetta mo ɓe ira. Si lutti min tun jooni, si goɗɗo aranii lan, si mi waawataa mo dartaade, mi dogay. Kono mi waawataa dogude, mi doginora ɓiɓɓe ɓe, ɓiɓɓe jiwɓe ɗo fof. Ko ɗum ɗo no tawano e sababuuji ɗin, e ko ɓe iriraynoo kon ɓiɓɓe jiwɓe ɓen. Idan jooni noon, si ɓe naɓii ɓen ɗon, ɓe wadda ɓe horɓe. Idan ɓen ɗon ko heɓani ɓe o, woni maccuɓe. Ɓay koy tosokoy koy kadi koy waawataa dartaade koy, si ɓe naɓii ɓe, kono ɓe woni waɗde ko ƴettugol ɓe ɗo yeeyoya ka woɗɗi ka tawata ɓe waawataa artande hoore mum. On tuma oto alaa, ko maanaa ko ngelooba waɗetee maa puccu. Idan, so o naɓaama ɗon, o ne'aama e famille mo o anndaa, idan on ɗon o anndataa hay iwdi makko, sinaa hara ko toowɗo duuɓi seeɗa. Kono kala mo ɓe anndi oo ɗoo, maanaa waaway miijaade, annda ko tooñanooɗo haa miijoo yottagol maa miijoo hootugol, ɓe wara. Maanaa rewɓe ɓen ko jibinanta ɓe kon, yonay ɓe. Nden noon, woni noon jiwɓe ɓen ɗon, ko njalɗuɓe, woni ko curbuɓe, woni ko jiwɓe tosokoy. Idan ɓen ɗon fof ɓe nanngayno ɓe naɓa ɓe maccinɗina. Ngol ɗo kadi ko laawol e laawi ɗi ɓe, maanaa, heɓirayno ɓe jiyaaɓe. Jooni noon ɓay Lislaam ari, tawi ɗum ɗo fof no woodi, façon maccangaaku ngu fof no woodi, o yiltindiraali huunde, o accu ɗum bee ka woni ɗon. O holli hannde kadi maccangaaku ngun ko senngo wooto, taw ko jaggitugol e hoore goɗɗo piya mo, alaa. Riba aslan harmina, alaa. Riba gollitirtaake na fii kan yaha haa tawa wonay coggu joom muuɗum. Idan, e lutti nokku ngootu, si tawi woni on tigi weeɓitanaama Lislaam, jaɓaali, o lamndaama yo ittu sagalle, jizya, o jaɓaali, o haɓidaama, si o nanngaama ɗon, o woni maccuɗo. Donc, ngol ɗo laawol tun lutti hannde kadi ka maccuɗo heɓorta ɗon. O udditi noon laawi no maccuɗo hettirta hoore mum. Ko fii woɓɓe ɓen ko tooñaaɓe, na e hoore, maanaa laawol sellungol woni ko ɓe maccinɗinaa, ɓe doola. Idan o waɗi dewe buy ɗe tawata, maa ɗum ellaaji buy ɗi tawata si neɗɗo bonnii ɗi, ko yo, ko adorta taho ko ittugol, ko hono wiyeten, ko rinɗingol daande. No tawa e ɗin si goɗɗo warii goɗɗo. Kaffaara arano on ko rinɗingol daande. Maanaa si mo mari jiyaaɗo, ko yo rinɗin on ɗon. Maanaa rewataake hay nokku sinaa ɗon. Maanaa alaa laawol goo ngol o rewrata e muuɗum, fii yo o hettu, yo yaafane bakkaatu makko on, sinaa ka rinɗingol daande. Ko si o maraa jiyaaɗo, non si o yaha ka hoorugol. O anndi ɗo jooni, maanaa kala marɓe ɓen jiyaaɓe ɓe, haray no mari jiyaaɓe buy, laawi ɗin udditanii ɓe, fii no ɓe rinɗinira. Ɗimmun ɗun, si tawii goɗɗo wi'ii ɓeyngu mun o wattii mo yumma makko maa yaaya makko maa raawo makko, idan ɗon kanko kadi aray kaffaara arano on ko yo rinɗin daande. Ko si ɗun ɗon alaa, si goɗɗun goo yahi. Wayi non mo woondiri waɗay maa waɗataa, ronkoyii waɗde ko woondi kon, on ɗon kadi no tawaa e ko waɗirta kaffaara on rinɗingol daande. Ko anndirtaa Lislaam on no rinɗini e mun, maanaa oo ɗoo, fa kaffaaratuhu it'aamu asharati masaakiina aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba. Maanaa o suɓindin ma hakkunde ñammingol miskinɓe 10, holtingol ɓe e rinɗingol daande. Annde jooni, si ɗo mari jiyaaɓe buy, haray rinɗingol daande nden no ɓuri. Ko fii honɗun? Maanaa holtingol ɓe ngol on tuma conci welaa heɓude. Holtingol yimɓe 10 hari hoyaa. Ñaametee kadi hari ɗuuɗaa. Wi'ugol ñammingol miskiin, maanaa hari hoyiraa wano non. Idan, ka bee ɓe tawayno, ɓay hiɓe jogii jiyaaɓe buy, haray rewrugol ka jiyaaɓe rinɗina no hoyani ɓe kala ka tawata ɓe suɓindina. Ko lutti kon fow suɓindingol alaa, martaba arano on ko yo a rinɗin daande. Ko si ɗun ɗon alaa, si yahi e nokku goo. Ko wano non mo ñaami ñalorma suumayee, maanaa mo yiidi e ɓeyngu mun ñalorma suumayee, on ɗon kadi kaffaara arano on ko rinɗingol daande, non si aroyee ka hoorugol maa ka ñammingol. Idan ko nii Lislaam on waɗiri fii yo ɓe, mo bee yo waawu hettude hoore mun. O rerɗini non, o waɗi baraaji ko woni e rinɗingol ngol daande, rerɗingol hara hay si tawii on tigi bonnaa hay huunde, yo rinɗin. Idan eɗen anndi qissa Abu Bakr radiyallahu anhu, laawol ngol o rewri fii hettugol buy e jiyaaɓe tentini silmunooɓe ɓen, tawi no letteede e juuɗe fulɓe muuɗum ɓen, o sooda ɓe, o rinɗina, o sooda ɓe, o rinɗina, yahuno haa ben makko e hoore mum wi'i, "A bonnii jawdi maa e soodugol yimɓe ɓe yeɗɗaa rinɗina." Maanaa tawata hara hay gollal ngol maɓɓe waawataa. O wi'i, "Baaba, bonaali." Maanaa, wi'ataake bonnugol. Mi anndaa si tawii masala on faamike. Ɗon non, si tawii woni misala wano ɗoo nii, jooni Lislaam on arno e saa'i tawi o alaa ñaawde. Ila fewndo fayda 1924, Islaam on acciti ñaawde, parce que ko ɗon khilaafa on yani. Hari fow muuɗum ko lo'aa kon fow, hari julɓe ɓen no mari lanɗo gooto. Mo tawata fow ko e juuɗe on ɗon noototoo. No waɗa non régionji, waɗa gouverneur ɓe, e mo bey ka leydi mum, kono hari ɓe fow ɓe humii e lanɗo jano on, ɗum ko al khilaafa al Uthmani wonnooɗo on Turc. Haa ka deuxième guerre mondiale, wano problème on yani e hakkunde, tawi maanaa Hitler ari ko kanko e ɓee ɗaa ɓurnoo faamondirde. Idan dawla Usmaniya tawi ko on ɗon wonani, nde tawnoo ko kanko foolaa, no yani non e leyɗe julɓe fof ɓe senditi, waɗi o leykoy, leykoy ko yiɗen, ɗaa ko Yaman, ɗaa ko Irak, ɗaa ko Kuwait, ɗaa ko Saudi, maanaa ko on tuma ɓe senditi leyɗe julɓe ɓen fof, kala ka ɓe woni. Idan yanugol khilaafa on, tawi hannde kadi julɗo on o woni fayda lo'uɗo, tawde o maraa ko dartanoo mo, o maraa ko haɓana mo, ko defanda mo. Ila on tuma non heɓi ɗo njagguuji buy waɗi. Ɗi njagguuji ɗi tawata fayda goɗɗum hootay e ko wonnoo kon e muuɗum adi Lislaama arde. Taa ko jaggitugol e hoore on tigi nii tun, ƴetta mo maccindina, maa kono tawi muuɗum, maa maapoo ƴetta mo, ɓay no waawi mo yaha yeeyoya goɗɗo goo, kañum heɓa ko ñaama maa ko ɓorno. Maanaa si ɗum ɗo fof waɗi, eɗen anndi ko feƴƴi kon Afrik ɗo, nde portooɓe ɓen arnoo kon, ɗum wonnoo feƴƴude, eɗen anndi Senegal ɗo, ko Gorée, île de Gorée, ko njelo naɓiraa ɗon, yeeyaa portooɓe ɓen, e hoore wi'aa waɗaa bonnaa hay huunde, nanngiree nii yeeyaa. Ɓe ndasa faami yewtere. Jooni non, si tawii wonii neɗɗo on, o tawaama e sifa on alhaali, haray laawol ngol ko yo rewru no Lislaam gerdunoo non. Jooni misal, wi'aama an ko a jiyaaɗo, a anndaa ko honno warde. Ko e hoore tooñe, wonaa tooñe, ko soobee, wonaa soobee, a sooda ka, a soodaaka, a anndaa. Ko honɗum watta? Taw wi'aa ɗon hiɗa no jeyma, yahu sottoɗaa e makko. Bi tariqa gooto e ɗi wi'aaɗi ɗo. So jaɓii o acce, o waɗirii fii Alla, o jonnitiima hoore ma, halas. Si tawii wonii ɗum ɗon waɗaali, ƴeew lanndo mo ko jelu, mi jonnitete, mi hetta hoore. Waɗon kaydi, lanndo, halas. A yaltii e jiɓi liɓi maanaa mum. Jiɓi liɓi on iwi, jooni no selli, sella, halas. Almuhimmu waɗii no Lislaam on warrunoo non. Ɓay o tawi Buy no jeeya. So arno o wi'i ɗum ɗo sella, ɗum to sella, ko Sonko wi'i waɗay non, no gasa hay warngo waɗa e muɗum. Mais o waɗi laawol, mana ɓuttu, o rewri e ngol ɗon ka rerɗingol, wondema so on tigi rinɗini, baraaji ko o mari kon. Baraaji ko o mari kon. Idan mana, rewri e ngol ɗon laawol, ɗuyti muraadu ndun moƴƴa, haa ko towata ga, tawi hannde kadi fayda différence alaa. Tawata hay ɓe rinɗaali ɓe, woɓɓe si rinɗinaama, tawa ko yali ko luttuntugol, sabu jikku moƴƴo e wondigal moƴƴal ngal. Ma woɓɓe ɓen tawa anndaa laslim, alaa ka hoore. Idan, on tuma, Qur'an wi, si tawi wa'i wanno, konte ɓe ko ɓe siɓɓe mooɗon kadi. Tabanni, hari kadi no wooduno, maanaa ƴettugol ɓiɗɗo goɗɗo waɗa ɓiɗɗo mum, winnda kaydiiji ɗi ko kañum jeyi. Donc, e l'islam ari, harmini ɗum ɗon. Wi jooni, si tawi on anndaa mawɓe maɓɓe ɓen, taa ɓe wata hottude toon, fa ikhwanukum fi ddini wa mawali. Yani, ɗo haray, surtout masala on, mi anndaa so tawi mi waawi jaabaade, mais haray ɗo mi jaɓi ko mi jaabo e ɗanɗan ngal. Naam. Naam. Aɗo lande ɗiɗi, ɗo e landal ko e nder mawdu on ɗo, e mawdu. Naam. Ko ka milku zi rahimin muharramin min an-nasab. No woni faamaali mo? Maanaa zi rahimin, jom enɗan, muharramin, harminaaɗan taƴugol. Anndi enɗan ɗan no woodi ɓattiiɗan, no woodi woɗɗitiiɗan. No ɗan ɓattori woo, ɗan harmiri. Ɗan harminay kadi, maanaa desal hakkunde kamɓe ɗon ɗiɗo, si tawi oya ko gorko, oya ko debbo. Si tawi enɗan ɗan ko non ɗan woɗi. Si tawi misal a okkaama on ɗon jiyaaɗo, maa a hari a nulii a soodani, tawi ko gooto e ɓee ɗoo, o rinɗii ɗon e ɗon. Ka annduɗaa ɗon ko mo enɗan maa rinɗi. Maanaa a wurtataa ngeygu ngun, a solution goo alaa, haray ko yo a ɗaɓɓu mbuuɗi goo, yaha soodoya goɗɗo goo. Ok, landal ɗimmal ngal ko fii ka o damalaro wato ko Fii ka? Fii ko damalaro wato fii ka nikah. Kono mi annditira ɗum, ɗum ko wano jooni misal, goɗɗo haɓɓiday sonnaajo mum. Mawɓe ɓen ko oppose, yara ɓe inna, jooni jonnitan o ɓiɗɗo am, yara ɓe tawa mo haa ko makko, ɓe inna jonnitan ɓiɗɗo am. Donc, kono waɗa kinaaya, o ronka wiide direct mi jonniti. Ko inna, alhamdulillahi rabbil alamin, jooni o gasa hara o ɓurtini ma min mi ɓurtini. Ko inna jooni kontu edda. Hombo wiya ɗum? Yani mawɗo baaba e jiwo. Ko inna jooni kontu edda. O eddino ko maa ɗum. Si edda timmi ɓaawo edda o, hara mi heddii ɓiɗɗo am. Oya inna awa. Kono o innaali direct mi jonniti ka ɓe lanndii mo ɗon, wonde ma jonnita. O inna ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum ngol ɗon konngol o fenni. Donc yahano haa edda on timmi, jiwo on hoota. Ɓawto ɗum ɗon non ka famille, kañum gorko on ton, woɓɓe ara oppose o, ɓe inna a, jiwo on yaata. Ko maa o arta ka ma. Kono alaa ɗum wonata ñaawoore nden. Ɗo ko anniye gorko o wona ndaare. Kawrawo suka on haray ko bon jooni haray jiwo on faala ko ya artir. Jooni non haray ɗum no sella artir ɗum ɗum tun ka haray ɗum woni. Maanaa jooni goɗɗo e ɓeyngu muɗum, gacca, mawɓe jiwo on ara inna jonnitan o ɓiɗɗo an ɗo. O wiya alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que o alhamdulillahi rabbil alamin yaada e tanna. Yaada e tanna. Misal, si ko wi'no ko la ilaha illallah wi'ete non, ma hara ko wi'no ko subhanallahi wi'ete non, o jaɓaali. Kono so wi'i alhamdulillahi, maana hari hay kanko o soñjike moodi hari, maana ko Allah holli lan ɗon ɗum waɗi ɗum ɗo. No gasa hara kanko hari mo aami wi'gol o jonniti, ɓeeɗa ara wi'a jonnita inna alhamdulillahi rabbil, maana aden hettiɗo hoore mum. Ko ɗum waɗi ɗon haray ko anniye gorko on ndaarete. Ko o wi'i kon alhamdulillahi, ko wondema o jonniti ko ɓe seedi kon no waalanii mo. Si tawi ko ɗum ɗon, cerdal ngal ɗon ina tigi. Si ɓe innii mo, limo edda, o wi'i awa, halas. Al muslimuna ala shurutihim. Ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe julɗo hunno, ko hunno o waali. Nden ɗon ko holli wondema o yarlike on ɗon jiwo. Si edda on ɗon lanni, ɓe siɓɓe makko ɓen inni o yahata, si on ɗon artay ka makko, ɓe yahay, o innay ɓe awa ƴettee non haɓɓira goro, ɓay hari hiɗen ɗo ɗum fof o wowlaali haa edda lanni, ɗaɓɓee non haɓɓira goro, yahon toroyo ɗon. O watta hi awa ƴettee haɓɓira goro, yahen toron ɗon lan e tege. Ɗum kamɓe ɓe ɗaɓɓa haɓɓere goro e tege, ɓe yaha ɓe torano ma mo o konta ɓe mo sarti, si tawi ko dewgal aranal ngal no ma hara ko ɗimmal ngal. Ɓe ko cergal aranal ngal maa ko ɗimmal ngal. Si tawi ɓurii cergal ɗimmal ngal, wal misal hara ko cergal tammal non, ɗum ɗon sellataa hannde kadi. Ko ɗum waɗi hella ka cergal, inchallah, gasa aroya ɓe damal ngal no yeeso. Ɗon ɓuraten faamude ko honɗum woni honɗum, inchallah. Naam. Ko yewti kon ɗo. Naam. Ko eddingol ɗa. Jooni noon ko benji on, ma siɗɗi on inni, o joɗɗinima edda. Ka ko sagata on inni joɗɗinima edda. Ɗum noon. Jooni fii no ɗum laaɓi. Benji on iw ka makko, ari ka suka on. O aro inni, yani ɓiɗɗo miñan ma. Yani jiwo on, suka on ko bappa innata kañum, baaba en, yani suka on. O bappa o innata baaba en ɓeyngu makko. Ɓiɗɗo bappa makko jeyi. Dari ɓe inni tawi hawri o juno sori ton. Baaba en makko déplacé, ay naatay ka gorko o. O aro inni jonnitan ɓiɗɗo am. Suka on inni, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Gasa hewti ka o ɓurtina ma min kadi muti. Ah, non. Anndi ɗon ko holli hewti ka o ɓurtina, maana si men seedi, o ɓurtinay kanko ma min mi ɓurtina. Nden ɗon anndi ko cergal mum. Ɗon ko jaɓi. Voilà, jooni noon ɓawto ɗum ɗon, baaba makko inni kontulen. Ka edda on timmoy wo, haray mi hetti ɓiɗɗo am. Suka on wi'aw. Non, jooni laabi. On faami? Ɗon cergal waɗi. Jooni noon yahi haa edda on timmi. Jooni problème on ka woni ɗon, senngo. Ɗo ko mi jaabi kon, ko ɓe lanndi ɗo kon no yaadi. Ko woni honto ella o woni, baaba jiwo mara droit yahugol inna suka jonnitan ɓiɗɗo am. Ah, ko ɗon problème. Ɗon ko ella. Kono naa fii si tawi o jaɓi, o inni mi jonniti, ma o jaɓi, mane, parce que ɗon hay so o wowlaali saraha tan golle ɗen holli. Ko edda lanndi jiwo on gooto no ka hoota. Ko edda lanndi jiwo on hooti. Ok, donc on hara mo jaɓunoo ko ɓeyngu makko, o jaɓayno yaha. O mooɓi hay piiwoy makko koy, o hooti ka mawɓe makko ɓe. Ko ɗum noon. Jooni noon ko ɓawto ɗum ɗon, ka wura o suka on. No hay faamondiri. Jooni ko mi woni lanndaade ko. Ɗo ni, si suka yahii tawi ɓeyngu mum no mooɓude, hoota ko mawɓe mum ɓen. O jooɗoto ndaara. Ah? Ah, lanndoto mo ko on ɗum watta. Donc, yi'ugol ɓeyngu makko no mooɓa bagaasiiji mum ɗin hoota, holli wondema mo jogitii ɓe seedi. Ka, yani qara'inji ɗin fof no holli wondema ɗo cergal ngal waɗi. Ko woni, ko haanuno, ko sonnaajo on kanko so o ɓittike, o torto hoore makko. Ma gorko on si tawi wata jogaade, kañum jonnita. Kono no gasa hara ɓe so'u wondema jiwo on suusata tortagol, ma gorko on suusata jonnitude. Sabu wonde hara pression ji no ka musidal tawata jeyal ngal hara ngal tiiɗi haa feƴƴiti. Maana hara no nangi haa herñi. Ah, on ene tun ɗan yalta. Idan ɗon si wayi wonno hara ɓe moɓɓe intervenir fii yo. On misali ko laabi ko. Parce que suka miñiraawo on wadde ni ɓe ngun e bakon. O yaafoto be jama, parce que on tigi heɓi ko laabi woni lanndol. Wano, hay ko feeñanimmi kon, jiwo on e hoore mum, hari kanko e moodi makko ɓe haɓa e suuka. Kono jiwo on e hoore mum yahuno feli baabe mum, ini ko baabe makko itti mo ka dewgal makko. Kanko e moodi makko hari ɓe haɓude. Kono moodi makko jonnitaali mo, ɗalaali mo dépense, raɗaaki mo. On faami? Donc jiwo on wullitike ɗum. O yahi haa o tawi baabe makko, o feli baabe makko. O inni, "Min ko onon itti lan ka ɓe moodi am. Moodi am añanaali lan, raɗaaki lan. Meɗen haɓude ɗon." Ɗum non waɗi ɓawto nde ɗum ɗawa. Ɓawto nde, yani nde ɓe konti lebbi edda ɗin ɗi timmi, o hooti ka mawɓe makko. Awe, kalas. Jooni ɗo, si tawi ɓe inni, mi sikku ko cergal arandal non. Cergal arandal. Kalas, yo ɓe ɗaɓɓu haɓɓere goro e tagi, ɓe yaha. Ɗum non non kawraaɓe suka on woni jaɓaali, ɓe inni kamɓe automatiquement ko yo arte. Ah, na kamɓe jeyi sariya on, ko Allah jogii sariya on. Sariya on ko sariya Allah. Jooni fewndo cergal waɗi, ɓe anndi cergal waɗi ka. Jiwo hooti ka. Idan si cergal waɗi, dewgal alaa ɗon hannde kadi, ko edda lanni. Haray si dewgal ko o humete, gongal ko o ɓe humi. Kono ngal ɗon on ngal boni. Ngal ɗon on ngal boni, ɓe gongal ko o humi. Si ɓe inni ɓe waɗata ɗum ɗon, tawi pression on ɗuuɗi, kanko suka on yo ɗaɓɓu haɓɓere goro, o ɗaɓɓa teŋe, o yaha o torta, ɓay o anndi ɓeyngu makko kadi e ñaama. Ka o feli ɗon ben makko en anndi mo faala artude. Yo ɗaɓɓu haɓɓere goro e teŋe mberu o, hay si ko o lanndoo mo ene, si mi teŋiriima 100 000 a yaami, no gasa o inna hay si ko 50 000 mi jaɓa. Mi ƴetta 50 000 e haɓɓere goro ɓen ko naɓa. So o naɓii ɗum ɗon, o hetta ɓeyngu makko, o artida e makko. Parce que kanko tun e ben makko non ɓe humata dewgal ngal. O yaada e ɗiɗo gasa ɓe wonde seede. Yo yaada e ɗiɗo ko ɗowta mo, o yaha o torro, ɓe okka ɓe. Kalas. Naam, jooni lannda sakkitora ma hombirten. Ustaz, wono ka fulawaaji, nokkeeli buy ɓe ittay haray, Ɗo ko ka majjuɓe ɓen. Bon. Ko lanndagol taw, est-ce que ngal maccagal, on maccagal ɗon hino selli ka Islam? Parce que nokkere ko ɓe yaha ɓe inna, ɓe ɗo maccuɓe ɓen e fulɓe ɓen, ɓe suurataake e berɗe goote. E foole ko ɓe julɓe. Donc, si tawi haran ka on maccangaaku ɗon, fewndo ka fewndeten ɗo, ka l'islam on no jaɓi on maccangaaku ɗon? No gasa hara ɓe lanndi fii ka fulawaaji nokkeeli ɗo, ɓe waɗa e binne ɗo ko Runde, ɗo ko Fulaso. Maa ko ɗo berɗe maccuɓe ɓen ko ɗo, berɗe ɓe ɗo ko ɗo. Haray jooni, est-ce que l'islam no jaɓi ngu maccangaaku ɗo? Taho mi annditina ko mi fuɗɗori kon. Wondema, si tawii a finii, a tawii hiɗa inneede ko a maccuɗo. Maanaa ko ɗatal hongal tefirta haa anndaa si ko goonga maa si wonaa? Ngal alaa. Maanaa a finu tawɗaa. Ka finuɗaa ɗon tawɗaa hiɗa e hoɗo, no wi'aa ɗo ko Runde. Idan si ɗa faala solution, ko homɓe jeyi nde Runde ɗo, ɓen na ko kaariɓe, yahu hettaa hoore ma. Donc, problème ma on lanni. Mais si woni ko tefugol, est-ce que ɗum ɗo no selli ma sella, en anndataa ka lasli on iwi. Maanaa en tefoytaa haa hetton hoore gaara wongo. Donc, ko honɗum woni solution on? Ko mo l'islam addi on. Ko l'islam ari tawi maccangaaku, o tefaano ko honno ɓee ɗo jeyira. Ɓe jagga ko goonga, ka wonaa goonga, ɓen, ko ɗum mi fuɗɗori masala on. Ko o rew laawol no ɓen hettira hoore mum. Amma ka Fuuta wi'ugol misal, ɗo ko berɗe maccuɓe ɓen, ɗo ko berɗe fulɓe ɓen, maa rimɓe ɓen, ɗum ɗon no woodi e nokkeeli ɗin fow, naa problème on naa ɗo woni, ɓe fow ko ɓe julɓe. No woodi ka Fuuta ton, ɓay leydi no woodi, on taway musidal ɓe ko feere surrata. Hay gooto surroytaaka oya, hara ɓe fow no wi'ete ko rimɓe. Maanaa masala on ɗon ka ɓee ɗo ko ɗo surrata, ɓee ɗo ko ɗo surrata, naa fii ko maanaa ɓee ɗa ko julɓe, ɓee ɗa ko heeferɓe. Ko woni ɗum ɗon no woodi ka Fuuta, tawa mo bee no mari berɗe muɗum ɗen feere. Mi anndaa si on faami ko faala yewtude ko. Jooni maanaa ko honɗum ɓe waɗiri ɗum ɗon? Allahu alam, ɗum ɗon ko kamɓe waawata jaabaade. Ko fii honɗum ɓe hawtitata ɓe waɗa berɗe woote. Kono min mi innay sababu arano on ko parce que leydi no woodi. Maanaa mo ari Konakiri ɗo wi'i kañum tun surray feere. Maanaa o naɓay fure makko on ko neeɓi hara o hewtoya. So, mi anndaa si on faami ko faala wiide ko. Kono ɓay leydi no woodi. Halas, maanaa musidal ɓe si no faala ƴettay, ko fii mo bee no mari domaine ji, parcelle ji, hectare ji, hectare ji, hara kañum jeyani hoore mum. Waawi ƴettude hectare gooto maa ɗiɗi, inna ɗo ko fii ka menen min surra. Donc, ɗon mi sikka problème no ɗon njano, ko tawata pooɗondirte e muɗum. Jooni noon, si tawi misal, ɓe ka Runde wi'i force ɓe surroya to, ɗum ɗon ko masala feere. Ma ɓe ɗa wi'i yon, maanaa ɗon haray hannde kadi hewtoyay irtugol goɗɗum goo ko tawata no gasa wona sabu hawre. So tawi mo bee maɓɓe no mari berɗe mum ɗen ka surra. Maanaa madda e wondema ko bee surren nokku ngootu ma bee onon surron ga ma bee menen men surra ton. Si tawi woni no ɓutti, no faamondira, wota gooto men min gere ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓe inni, "Al fitnatu na'imatun, la'ana Allahu man ayqadaha." Fitna no ɗaani, Allah huɗi kala fendini ɗum. Idan hara ɗon, si tawi misal, problème fus alaa e ɗum ɗo, mo bee no mari ka surra. Ko si tawi no misal hara Runde nden ɓe maraaka ɓe surra. Ɓe wi'a ɓe on surrata ɗo, ɗo haray ɓe tooñi waɗi. Kono si ɓe mari leydi, parce que si tawi ama Runde es, ka lasli maanaa ko jiyaaɓe, jiyaaɗo jeyataa leydi. Donc, so o jonnama ka o hoɗa, o jonnama ka o surra, o jonnama ka o rema, haray o jonnitama hakke makko on ka l'islam. No ndasete masala on faami. Jooni noon, no ɓe heɓiri ɓe noon no selli sella, mi waawataa ñaawude ɗum ɗon. An a waawataa ñaawude ɗum ɗon, hay gooto alaa tefoowo ɗum ɗon haa annda ko nii. Hiɗa waawi noon wiide maccuɓe ɓen ko nii heɓori. Hari ko ɗum ɗo waɗaynoo ɓe warra nii. Kono est-ce que on dariiɗo yeeso maa ɗon ko noon? Lanndal ngal, a taway ko a ronkuɗo, awa heɓataa réponse. Hada wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.